छूने को करता है दिल, पाके भी पाने को करता है दिल। आवारगी आने लगी, सांसों में खुशबू छाने लगी। दिल पे दीवानगी छा गई इस कदर, बंद आँखों से भी मुझको आए नजर। कैसे कहे हमें कितनी मोहब्बत है, कितनी मोहब्बत है। कितनी मोहब्बत है। एक पल की जिंदगी दे दे एक दिन की दुनिया, मोहब्बत में है सिर्फ बर्बादियाँ। Oui, allo. Ko marsude? Seeɗa, seeɗa. Min ni, hay fanni min ka ɗon. Ane. Ouais, ouais, il faut que ɗum faalne. Aw, lan hiromo ɗon. Lan hiromo ɗon. Ah, merci, en kikiri sallude. Onon tuma goɗɗo hiyo wo hiɗo moni tuma enne sellowo ko ɗum. E ko honɗum waɗi, ko honɗum yanti? Hey ko an asi. Hey ko an. Mi annda sa rilangoy. Ndara mo, ndara fota wattana hila. Hande hatta mi wiya hila nde si ko mi heɓanno ma ko ɓay ko ɓiɗɗo, ko ɓiɗɗo no weli. Hande ko ñande ɗa andi woɓɓe ari ɗo piiri fima. Jooma galle ɗen ari ɗum ɓe landi suudu ɗum. Hi? Jonno mi yeetike ma, ya naɓu piiji ɗin to. Ka wonde hotirde toon. Hiɗa iwde ɗo, ɗo e ɗum mum kadi. Immina goɗɗo goo kay yo ar lanɗo ɗo fima. Ko fi ya, ɓe yaltini ɗon ɗa ka, ko fi yo yoɓata joddi suudu. Ko fi mi yoɓata ka, ko fi ya, ko fi ya. Na ko sagata ɓe ara lanɗo ɗo fima. Babe tan tooña, mi jeeji yo. Ko fi ya. Yes, mi tooñe. Enen. Ɓay min hila wiya, la huti duuɓi ma ɗin. Ɓay ko a janɗuɗo e ña bulu bullun ni. Arti nene ma. A janɗi a bulu bullun ni ke. Min la huti duuɓi ma ɗin inni a janɗi heña. Jaaɗa hooli hoore ma. Ɓe ko honno faal on wonde baabe? Enen. Yo, joni an kadi a watti kuurude. Ko non kuurugol baabe? Kon. Min ni ko honno woni kuurugol? La. Donc, a watti jembinde men donc. A watti men jembinde. Donc, lorde men feƴƴi wo an kadi a faala arde rema nden ɗon. Faamini. Tana gawjal ngal. A, ko gorko hawjanɗa? Ene, ko mbo wiyete Balde? Kono baaben kadi. Balde on ko gorejo an non. Gorejo ma gorko? Gorejo ma gorko, Balde ko gorejo ma. Balde commerçant jo Madina. Ko gorejo ma? Mi yewti kon ko gorejo. Mais baabe mi haalna hunde wotere. Ka anna ɗo. Rewa gorko, rewa debbo. Kala mo welduɗa e mum, haray ko gorejo. Wot, se a haalani lan kay haɓay. Si ko gorejo ma nu, hara ko gorejo ma. Ɓay min no alaga. Donc, ala ko mi wolanali mo. O inni himo addan ma goɗɗum. Jon non, mi yahi, mi yeeɓi junngo sali. Mi natti junngo sali. Mi anndi ɗum ɗon koko boni. Si o fillitike. Gay woni goy. Allah waɗi e eggal ɗo woni. Na e randi. Ɓay janngo, janngo hay fus luttata ɗo. Hay fus sikka lootoyi toon. Mi lootoyi? Hi? Ani baabe, kono ko faalɗon so addani lan goɗɗum ko ma hende ɗon. Ko ɗum faalɗon. Ittu sappagol. Si a sappike lan, na ko sikkuɗa? Yaafe, yaafe. Umar, Si mi inni mo ɗo yo, si ko goreejo ma, gore ma ɓe fof si addi ma tawal ɗo, ina mi woni jonnude. Min mi yeeti ma en déménage. Si tawi hawri tuma kala holluɗaa mo ko wonɗe déménage ɗo. Na ko sikkuɗaa ko. Am e balɗe e min mi faalaaka. Si ko goreejo ma o hokkay. So addi mi jaɓay. Si tawi na ɗum o mi faalaaka mo yiɗi ɗo. Ɓay mi faalaaka mi yiɗi mo hokkata. Ɗum ko mone? En faamondiri. Mor. Na e faamondiri ɗo. Hey. Allahu akbar. Yeeto mo fii ande min ko mi hombo. Aha. Ah, min lan mari baaba kanna ɗo. Tawtara ko copain han jontalan ko mi ƴettumi jonnaɓe. Siga ɓe fof ñaamay ko harmi. Billa walla. Siga ɓe fof si ñaamanima sadaka hula ɗum no jaabi. Balde waɗi ko welaani lan, billa walla. Ay, ɗo waawi immagol ara ka men saga avertissement. Ɗo waɗɗo jooni baabe ngal no yenni lan ni hanno faalala yaltinde ka galle. Est-ce que ɗum ɗo no moƴƴi? Ko ɗum ngal yaltinana téléphone ko parce que fii hannde sa besoin ke ko a nodday. Ay, waawi argol han ka suudu a noddan. Billahi, ɗum ɗo metti lan de, billahi. Fii ko min numa ko honno. Mais min eggay woni koy. Gasa janngo, han faɗɗi janngo min eggay woni. Awa. Ɗon de metti lan, billahi wallahi metti lan. Awa. Problème. On waawi immagol ko immi ara ka amen. Créer ha, baabe nga ko ɓe fiddiri wa honɗum tigi. Alhamdulillah, mi sotti ɗum. Kama ni mi iwri. Ɓay mi tawaali ma toon min, mi ar mi ndaara si mi tawete ga. Ka suudu iwraarɗaa ɗo? Jooni noon, ko fii gore ma, Balde. Balde faalalan créangol problème. Balde min ni mo so yaay ka suudu, yo nodda. Ta immo yaa ka suudu o nodda Allah. Hannde mo waɗi tawta hara baabe ngal no faalala yaltinde ka galle to. Mo waɗde baabe ngal yennala, neena yennala. Jooni noon ko mi faala na ɗiɗi na tati. Ko a yewto mo ko waɗi ko wela Allah, welata Allah. Fii Allah howti annabiijo. Ene, ko fii ɗum no tun adduma? Ko fii ɗum. E, hiɗa anndi, min, ko mi wondude aaden wondude e sariyaaji. Faami. Sikki ko hannde goo fuɗɗalan haalande fii Balde ka. Ko parce que mo waɗi ko tuusi la woni. Tawi waawata gérugol min ɗum, maa mi yewto gore makko. Awa fii yeeso, sa haalnay lan problème ko wondu maa ko e Balde. Accu haa mi waɗa clinique kan ga. Ka clinique kan ga so mi ari ga, ko fii patient men mi wonani. Na les, ce genre de problème, ɗin ɗon mi waata ɗi yewtude ɗo. A faami? Kono fof mo en yewta e hannde on, kono ko fii yeeso min ma haalande fii mum. Problème alaa, min arrange nan tun ɗum ɗo hannde. Problème alaa. Jooni fii Balde, sa yi o waɗi ɗum ɗo, o déplacé ko yehi haa ka mooɗon. Goɗɗo. Anndi ɗa waawi jokkondirde woɗɗo ko hara ɓe yahata ka maaɗa, hara ɓe humpaaka famille maaɗa. Hara ko haaju maa ko an tun ɓe woni e muɗum. Est-ce que hiɗa anndi ɗum ɗon? Oui. Awa, sa yi ɗum noon, Balde déplacé ke ko woni o, ko woni o yaara cuuɗi no heewi, kono ake kono haa ka dammugal mum o yehi. Ko giggol no ko ɗum antata. Mo yiɗuma. So yiɗaama hara haaju makko arta. So yiɗaama o weeya, ya taw mo ka suudu. Kono mi sikki, gere bare ko foti, ko nduya liɓa, nduya liɓa. Wootu tun liɓe haray fota. Min ɗo aran janan ɗum ɗum ɗon, fi Allah o jonna. Ɓay lan hannde nde quartier fof kanko suuɗi kiɗo ko ɗum waɗi silan, mi explique kam. Haray mi hooti ko ɗum adduno. Joni problème, la wawi hooti. Problème. Non, mais yewte. Awa. Three. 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 kadi koto Amadou. Emba hannde ɗo ñaari, kori jam. Ko imo ga, ce qui m'intéresse ko ɗum mo ga. Inni on ɓe alaa ga, koto Amadou, on alaa nande. Haɓe medda noon jullere jooɗo ɗo. Haaju an alaa e jooɗagol e julle mon ɗo. Moodi ma ko on lan wadde ko lanni lan mettitude nani. Lanni lan mettitude, haaɗi lan, haari lan, ha mi haari mo haa e dande. Jooni wa yaasi jelu min miɗo arde ɗo ñande mi ari wo ko gusum gese mo naati mo yalti mo yawri mo jolti. Ko honɗum woni o diisiri baakoro baakoro? Fii honɗum? Kono on anndi koto Amadou. Yawnode nalan mo sida, si Allah mi faalaka masiibo waɗa ɗo. E alaa ga. Billahi lazi, billahi. Si woni haa mi naati ka nder suudu ga moƴƴata. Naate ndaaro, min ɗon ɓe alaa ka nder suudu. Hakkunde ma Allah. Hakkunde Allah ɓe alaa toon. Kono ɗon anndi ko ɗum ndaaro toon. Ɗon ari sonkangol lan, min ina min jogani. Mi anndaa leer jogondiral ɗon. Anndi on ari ɗo basi on piyay lan min woni. Sa wowliri noon mi naɓorte mi jogo ma haa tuma wari o. O wena ɗum jooni ɓe aray jooni. Jooni mi nelete ɗo nelal ngal ruyata sakko ngal potto. Si moodi ma ari, si moodi ma ari, yeeto mo min Amadou mi ari. Min Amadou Bari Jeli mi ari. Awa. Mi aritata noon. Awa, awa. Mi arata koyɗe ɗiɗi ɗo hannde kadi fii mbuuɗi an ɗi. Ɓasi mi arti mi tultini hettude, mi tultini hettude. Yo mi dekku bari, si mi arti ɗo mi tultini hettude mbuuɗi an ɗi. Yottinay. Yottin dey. Si Allah jaɓi. Yottin dey. Min affaire mbuuɗu on ka naadi mi o mi naati. Mi waawata ƴettude ɗi mbuuɗi am, mi jonna mo, miɗo pellet, miɗo wonno woɗɗino intérêt ji an ɗi, mi hetta intérêt ji an ɗi. A dari, jooni noon na intérêt na ƴiyal ngal. Fof e muɗum o banque di e muɗum. Yeeto mo, mi faalaaka, mi faalaaka, mi faalaaka haala wi. Si Allah jaɓi. Yo mi hettu kun an kun. Yo mi hettu ko an kon. Koto Amadou waɗe doy on hettay. Mi watta doy ka affaire mbuuɗi. Kono awa naate ñaamo ñiiri bete seeɗa. Si mi ñaami o ñiiri makko, yo Allah duncan ɗo. Min memata ñiiri makko. Kono ko min defi. Min faalaaka. Si o ari yeeto mo o sootoro motoro basalle no uri wela on, mi ƴettata parce que fii mbuuɗi an ɗi, si mino muññoɗi, si mino muññoɗi aray ɗuɗa ko an ɗum. Mo sikkude aray o bonki ko woni wadde quartier o ya ñawloɗa waɗa lume lume naataɗa yaltaɗa ñawlo min ina ko an kon. O mettata ɗiɗo. A hannde koto Amadou no ñaaɗi. Ay ɓe no ina moodi en lume lume. Kono hey quoi, mo tampi o yiyay ɗi fof. Allahu. Hombo luttimi? Hey ko ono musiba. Na habbolan ɗo, ay mi hewtaali, a attaque lan wondema, min mi ɓeya ɗo ari, kono hina. Wi'a mi moodi, ɓe ɗo ari, mi faama ko wowluɗa. Gore mon Amadou lutti on ɗo. Ɓe wi'ila mbuuɗi ɗi jogani ɗon ɓe ɗin, ko yo nattu. Si on nattaali, kadi ɓe wowli ɗo haalaaji, wohi ɗon suume lummeren no on woni ñamaku haaɗa, ngannda basalle. Ɓe wowli ɗo haalaaji. Kadi mi moni kono tawi ko goreejo mon alaa ko mi wowli. Ko ko yo nattu mbuuɗi maɓɓe ɗin. Ka on joganaaki. Abbo tun, abbo lam. Acci wonde ɗo goɗɗum. Mi sikki fof hino anndi no wuurirɗen, kono an hiɗa ɓuri anndude ka. Pellet. Ha? Jooni hakkunde ma e Allah. Fewndu ka fewnduɗen ɗo no wonde balɗe joyi hara en sagginaali ɗo, no wonde yontere hara en sagginaali. A sikku mi añi wallindande ma dépense? Miɗo anndi on salaaki. Awa mi alaa. Donc hay Qur'an on no wi'i yoɓugol ñamaande ko tuma haaruɗaa. A ƴettata bajji ma ɗi yoɓoya goɗɗo. Ko min non hay ɗin alaa. Mi alaa wallinde dépense. Ɓa alaa. Mi salaaki. Jooni non so o ƴakkay lan, yo o ƴakkan. So o sokoyay lan, yo o sokoyan, mi wakkilike. Mi alaa ka mi ƴetta mi jonna mo. Monsieur Ba. Min goy a convaincata lan e ɗum. On anndi kono mi faala. Yoɓitee ɓe mbuuɗi maɓɓe. C'est-à-dire ko tampuɗaa o ko tampuɗaa. Si goɗɗo alaa arde ka ma'a, wi'a addu kun an kun. Wano hecci hankin ɗo. Ɓay mi tawi fof saggini, ko honɗum mi waɗi? Ko ndiya wulɗa mi yalti mi saggini, mi faamini mi adda jooni maaro kon. Ɗum fof na surritagol non. No moƴƴi. Jooni non no anndi monsieur Ba, min ɗum ɗon fof mettiti. No anndi kono mi faala. Miɗo nani ɗo innde Ceernaajo. Ah, Ceernoojo. Miɗo nani ɗo innde Ceernoojo. Mi faala e yehu ndaare. Si waawa heɓde sadaka. No nde satte nder meɗen kira. Ka ono kon ɗum wiiɗo. Bon, jooni mi nanii ko wowluɗaa kon. Mi weltike. Haa nde heɓataa debbo labaaɗo, haa nde heɓataa debbo jon jawdi, heɓu debbo yiɗanɗo ma sutura. Si goree ma ɓurii ma kaalisi, o ɓuraa ma. So o ɓurii ma cuuɗi, o ɓuraa ma. Kono so o ɓurii ma debbo, haray o ɓurii ma. Pellet. Ɗum yalto hikko ko waɗɗaa ɗo ko surrugol lan. Kono ka karamoko tigi ka wonɗaa mi wolande ɗon, a nanii innde ceernoojo, wonde ma a nanii innde ceernoojo. Ɗon ka naa ka alsiyaarete a sikku. Min on si ko ɗum ɗon. Habbolan tun. Ka yi'ataa mi ɗo hay ɗin mi alaa. Jooni min si ko fii kon ko naɓoton. Monsieur Ba, ta ɗum ɗon maapi. Mi katoto mi heɓana ɗum ɗon ko naɓeten kon, no yehire. Min kadi ɗon, min kadi ɗon gasii few. Awa jooni ko ɗum ɗon. Haray marsi. Min ta wi'am mawɗo, min manaa mi mawɗo. Min ko min woni Amadou Bari Dieng. Hii, ta wi'am mawɗo fes. Min on mi nawyaa. On anndi ko no mi noddiri on ɗo? Min ko mi intérêt nde 15 ans. Wiyee 15 ans. Ko on 15 ans? Ko mi 15 ans. On anndi ko no mi noddiri on? Ko fii ɗin mbuuɗi ɗi jonnana ɗon ɗin. Hiɗon ƴetti ɗin e waɗirgol ngaynaari, ñawlina yimɓe, fii no heɓiron kadi goɗɗum e hoore ɗin ɗo. Miɗo jooɗii ɗo, mo gommi maayi he gay ko mi ñaama mi alaa. Fii on mbuuɗu ɗon wata haalu mo ƴetti 100 000, o yoɓay lan 125 000. Hay si tawii ko 1 million kadi on tigi ƴetti o fawanay lan. Min ko ngeenaari on, parce que si ɗi rimii jon ɗi ɗuuɗii ɗo, a wattoto ɗo o conci ɗi faalaɗaa mi sooda termusuji ko yariɗaa kafeeji, ɓaa ɗa anndi a haarataa. Tekkere nden ka naati ma o a naati, ɗum a anndi. So tawii noon a accaa ƴettugol kun sombewu ma, aɗa anndi mi wowlii fii kun haa mi ronki, sombewu problème tun nii. Ɓii naatuɗaa ɗo min naari alhamdulillahi, kata e ɓii mum no yewtirani ma. Fii ɗin mbuɗɗon so a ittaari hunnduko ma e mum mi nattete ka nenan alarba. Fatima, Fatima Kendi Baylo ko ɓen newma. Ɓen darike ƴettima hokkilam ɓe naafiya yawola. Yon ɗa adde sombere ma nden e mbuɗɗi. Hi? Ko hatta mi wowla fii ɗi ɗo ronkani mi hay ko mi ñaama. Naa fere ko mi ɓorno. Hiɗon joɗo ƴettugol mbuuɗi ñawlina ɓe yoɓataa on meere. On, est-ce que ɓe yoɓa on ɗin mbuuɗi? Ene, mi jombo ma an woriɗo ka hekki, hay a jibinaa. Bi wonduɗen ɗo ko problème ji tun ni an. Jiɗi ɓe taari o takana, hiɗa taari koye takana oy tun e kam. Waɗi problème. Sa yii ka men ari ka jemma ɗo, fii yen hiidu, si men acci han weeti moƴƴa. Hi, ɓay men nani de ni ni ko hiɗa ñawlinde mbuuɗi. Hi, kono on tigi, i yoɓitay seeɗa. Hi, donc ko ya waɗu ɗon, faama men ɗon, hara ko menen ɗiɗo faala, yanni, ka. Ko ɗum woni, ko ɗum woni faala. Ko ɗum woni to waɗa ɗum. Ko yii nde jawɗere mon. Nde jawɗere mon, so on ɗuytaali ɗum. Si on ɗuytaali ɗum, ne on nde jawɗere ma, so a ɗuytaali nde. On pap mi woni haalande ɗum. So on waɗi ɗum, mina mi acci ɗo. Ni naam. Jooni hino. Sadaka alaa, mi waawaa ƴettude mbuuɗi. Mi anndaa o. Mi anndaa mo dey. Ko an mi anndi. Ɗa anndi lan ka. Miɗo anndi noon polto paltaare ma nde gila ka juulirde ko a détourné. Attends, attends, attends. Abbo dey, bandiyagal ngal fof no anndaa ko an jetta. Ndaar fiɗa ñawlude la wolira lan Allah. Mi fijay. Ay o, hey ko he, ndaram mi. Ay o, no mari ɓernde kono no laaɓi ɓernde kadi. Mon frère, mi yiɗaa manteede ɗum. Ko sabuna, mi ƴettay goy mi jonna mo, ɗon on mi añantaa mo. Ko woni tun, e hoore ko mi ñawlata on kon, si mi jonniima 5 millions, ɗa anndi a faway. Si mi jonniima 1 million, ɗa anndi a faway. Si mi jonniima 2 500 000, ɗa anndi a faway si mi hetta. Ɗum ɗo, tawi on foyna, ɗum foyna problème ko ko yiɗa hey ko an. Ko 1 million pus ni faala. Kala e ɓernde maɓɓe waalotenen. Ah. On faway. Ah. Mi geenoto. A geenoto. Ko intérêt ɗaɓɓuɗa, minen kay min wallirde ɗum. Neeɓata. Jooni mi ƴetti Allah on jaati. Ƴetten Allah. Haray mi ƴettay ɗum mi jonni. Mi yawle. Mi wowlino mi anndaa ɓe. Kono woni. Anndita haray ko an woni garanti. Ay, o inno anndaama ka. A wonti game e koni. Ko min annduɗa. A faamaari ko min haalde ko an kadi hakkil ma ke nandi ko ga woni ga. Gasi. Jooni yo mi yaw leero hombo, mi henndoto. Ko mi ñawlata, min kay. Mi ñawlinirta mbuuɗi jemma. Bimbi subakaare. A waccu ɗo. Min ko jemma ɓuri faaleede. Si miɗo waɗa ɗum. Awa gasi ji bimbi. Bi subaka. Awa, subaka men. Subaka. Awa. O killu kallu mo on noon so on wattanaari la mi ñaama yo. Ɗum sadaka alaa e. Ki kala, aɗa anndi toon ɗum fanku. Awa. Terto. Gasi en fotti ɗum. O ko dimo. So o wi o waɗay. Awa. Nani? Nani? Awa. On jaaraama. Awa. Allah yon tawto e jam. Allahumma amin. Ki kala, awa nani? En fotti. On jaaraama. Ndaaru pillu palluru bukaaji ɗiɗi. Bukaaji ɗiɗi. Ko billahi si mi ƴetti ɗi mbuuɗi mi jonni on. On pagayi e ɗum. Mi remay on. Ɗum ɗon lekki on ala. Mi jonnay on non ɓa haray ngeenaari on on tinno faala. Ɗum ɗon haray baasi alaa. On waɗi musiba. O wi'uno lan hiɗo yahude nokku goo. Kori jam. Mi yehii ton kono problème no ton. Problème? Ah. Hakkunde e mi wowlane. Ɓay mi hewtii ɗon, o ƴetti jikkiriwol makko ngol, o memmini, o memmini, o waɗi ceede ɗen ɗa, o lanciri ɗa. Ah, o inni ko ɗo problème no ga, min mi honɗum? O wi'i sadaka on si waɗaama, a hettay laawol maa ngol. O wi'i si sadaka o waɗaama, mbuuɗi ɗin e leeɓi ɓanndu maa ɗin fotay ɗuuɗude. Min ni, ah, ɗum ko goonga, ɓeyngu an no sonjinmi fii ɗum. O wi'i kono sadaka no ton. Honɗum e sadaka? Min ni sadaka on ko honɗum? O tappiti kadi. O inni sadaka. La ilaha illallah. Kono wowlanee lan ko honɗum e sadaka on? A hakkoto, hey kan, hey kan, hey kan. Si yaadu fof wayi ni. Ɗa anndi ko honɗum o wi'immi? Hakkunde e Allah. Min, ka o wowlanno lan ɗon ɗon mi tawi. Oɗo noon ko ɗum maapini on? Honɗum? Ko mi wowlan. Min miɗo sikkude o wi'ay lan ɗo jooni ko ceɓal kam. Awa on, awa a nanaali. Ko heɓotaako ko. A nanaali ko mi soondi maa ko. Min nani ko wi'ɗon lan ko. Ko wi'ɗon ɗon ko min nani. Ɗum heɓotaako. Awa toi tu es criminel. Ɗum atan. Onon ɗo sikkude min mi wuura e ngurndan. Non, mi inni. Awa mi wowlana on ɗo haala deƴƴintine data mi wowlana on. Awa min si o waɗaali on sadaka mo wi'e waɗu ɗon, mi mooɓay ɗo mi yalta. Mi yaha few. Ɓay o wowlanaali on ko heɓotaako. Jooni acci mi lanndo ma ɗo goɗɗum. Hara a seytinaali. Wowle mi nana. Na ya faamin, min yeetaaɗo fii jawdi on mi yiɗaa jawdi. Attention. Ko yiɗuɗaa kaalisi o ko min wonɗi heɓude ka. Eh? Monsieur Ba. Atan, abbolan. Ni. Ko goonga mbuɗɗin no wele, kono ko min wonɗi henndaade. Si mi inniima min ko o wowlanimmi kon no satti, a wi'i lan ɗum, an hiɗa wattiri ɗum ka ɓaawo newre. Jooni hakkunde ma Allah ko wowlan ma ɗo kon, ko honto ɗum heɓoto? Hakkunde men enen ɗo. Heɓoto few, ko e njelo woni ka suudu. E hino ma, e hino lan, e hino Boubacar ɗo, e hombo kadi? Hey kono. Enen ɗon goɗɗo e men en yahay. Awa, yahay. Min mi luttata e nde tampere ɗo few. Yahay. Mi yedda de ɗum ɗo. Min on. Ko si o yahaali, Boubacar yahay, min on ɗo mi luttata e tampere. O yahay ma Boubacar yaha. Kono min on mi luttata e tampere. Ma Boubacar. Ko non ɗo waɗde ɗo? Mi yettike ma ya débranche ku'un. Sa acci ku'un ɗo, ɓe ɓeydanay en facture ka wowi ɗon. Mi yettike ma ɗum. Awa jooni en aani e nder ndu suudu. Jooni hay congélateur kadi na yo branché. Enen monsieur Ba. Walline ɗum ɗum fof. On anndi no adde lewru ni gila waddon en ɗuma. On ɗum fii conci jaaje ma ɗin. On ɗum. En waddano fii yahugo, ko yahuɗon to kon. Ɓe wi'i on sadaka. Goonga ma. On anndi no arde lewru? Eyi, jooni ko balɗe wano jeeɗiɗi heddi. Ça, c'est vrai. Ko honɗum no wi'ɗon e ɗum? Anndi min, mi salantaako ma. A faami, a faami. Kono ɗum ɗon no sattani mi. Jooni e hino ma, e hino lan, e hino ɓiɗɗo men on. Ii, Boubacar no ka. Jooni non hakkunde ma e Allah. Ko hombo e ɓee ɓay a hanndindinta hoore ma e mayde ka? Kono monsieur Ba. Habbolan ɗum. Habbelan ɗum de. Ko neeɓi fof neeɓi. Si waawa yahude ko payin ko wata yaade. Ɓay ko ɗum. No mi lanndi ɗum, ɓay ko Habbelan ɗum. Min, habbe so mi sifa noon. Woni min ɗo, mi fuɗɗaaki taw jiidi. Ii, mi anndi koy. Min si mi fuɗɗoyke ɗo jiidi, si mi faalaa ko contrat watte. Ko 10 10 mi addirta. Ɗum faamude? 10 10. Miɗa faalaa a siwta e njowo njowo, ina ɗum taw wiɗa paykun on ko yaha. Parce que ko ɗon woni mi faalaa. Anndi ko mi faalaa? Ndaaren ko no wonde warno. Paykun honkun. Ay, a wiyay la. Boubacar alaa ɗo. Ko on faalɗaa. Boubacar yo yahu. So naɓi on no honɗum watta on? Oh, ɗon moƴƴa. Awa mi wolana on ɗo e. Abbolan, mi wakkilaaki ittude wonki ɓiɗɗo am on fii mum. Miɗo wakkilii mayde e tampere, kono mi waawataa. Mi wakkilaaki. Mi wattaa ɗum few. Ɗum hay so en yewtaali ɗum. Si tawii wonii ko ɗum ɗon, a faami? Si tawi woni ko ɗum, haray terto. A no wona nden ɗo haala. Si o waɗata ko on ɗo wi on kon, o ƴettay ɗiɗi. On ɗo yaha, sina ɗo min mi yaha. Voilà. Awa heka, hakkunde e Allah ko laaɓane. Mi wakkilaaki, mi wakkilaaki ƴettude ɓiɗɗo an itte sadaka. Fii ɗuma, fii mbuuɗi. Mi waawata ɗum. Si on ɗo waɗataake ko wi'a kon. Ɓaa min mi wakkilaaki luttude e nde tampere ɗo. Fewndo jombo to, fewndo mi arata ɗo. Naar ɗo mari jawdi. Hari sardine, mi addiray carton, carton ka. Korɗam ɓef carton. Kono nini ko carton ñamete woni e suudu. Min mi wakkilaaki may ko e nde tampere ɗo. On nande ɗum. D'accord, awa, c'est pas mal. Min ko mi wakkilaaki. Ah, non, c'est bon. Si on ɗo ittitaaki ko yo ittete kon. Ittata. Min ko mi yahay ka men. Mi wattaaki. Awa, min ko mi yahay nani. Awa, mi jaɓi. Mi luttitaaki, mi wakkilaaki. Non, eyi, ngam nemi, c'est bon. Min ko waawmi, mi watta ɗum ɗon. Ɗum yo henane, mi watta, mi watta. Voilà. Ah, mi watta ɗum. Ay, sa wowlaani. Waawata ɗum ɗon, ko neeɓi noon mi wowlante noon kadi o yahay a tan. Min ina yo ukkolan ɗo. Ko noon no yewtira ɗo waɗa e ma waɗata? Kisa. Ko ɗum waɗi? Hay kam. No woodi piiji gunndooji goo, ko min enen ma min yewta. Tawa a haana anndude fes. Sa nani goɗɗi ɗin men reppi, potto few. Kono baabe ono ga ko nena inni o waɗan ɓe, o waɗane ɓe. Ɓurayde ko watta, watta, waɗe, waɗane ɓe. Fi Allah baabe waɗane ɓe ono ga ko ɓe faala e waɗan ɓe. Woni ko kanko ko wollankere yande o problème ɗo. Ah, mi annda ko woni o waɗa e ma waɗata ɗo. Ɗum ɓe waɗan nena ko ɓe faala. Sukaaɓe Dallaba ke bonnanake. Wota naata e mbawa aaka. Si a fenani lan ɗo jooni, i honno juuɓe no ɗumannaade ko am ɓengu munduji, iɗa anndi ɓengu man dugma. Wota ar min ɓengu am oɗo, hino fotta. Eyo, parce que gere jemma alaa men waddude ko ko yiɗa. Ha hannde mi ƴantaali mo sali. He. A faamaali woni. Sa'i min miɗo wolande ma ɗum. Debbo gooto wona debbo. Ko an non hoolori ɗum. Si na hoolori ɗum, miɗo anndi. Na ay ɓay o dogi ko gooto. Honto mo wonde ɗum? Debbo gooto na debbo. Min innuma debbo gooto na gooto. Kono na gorko kadi. Wona gorko de. Kono faamu ko anndi non an ɗa yoori hakkille. Mi wolaniima haa mi ronki a sanndude hakkille ma seeɗa. Ɗa anndi ko woni. Nanaama goy jiwo on, honno ko mo yiɗi wo, ko foolondiro. Kono mi haalna ma huunde wootere. Eyi. Ii, sa anndi noon ka foolondiro ɗon. Naam. Jooni noon an a taƴii gere ɓengu ma yehi. Eyi. A heɓay, a heɓataa, a anndaa. Ara kay min kay yo mi taƴu ɗo gere. Mi yaha, mi heɓay, mi heɓataa, mi. Hiɗa anndi ɗum ɗon si ko zuppugol ngol hiɗen waawi. Ɗum ɗon hiɗa anndi ko ko waawɗen non. Ii, a yeggitii ko yaynoɗen to. Hiɗa anndi fii ɗum ɗon haray, hiɗa anndi a alaa, mi alaa. Alaa, alaa, kono hiɗa heɓde ko jonna kam o, rideau portée ma, mo jooɗori ɗo wa berto o fingal, mo janɗa, tun mo janɗa. Ɗum ɗon na ɓuy non. Mo jooɗi ɗo, mo ñooma, tun mo ñaama, ndaari no goɗɗo fotata nde. Kala ko yangira, ko ɗon ɗa jooɗi. He, a suɓay, a suɓay tan, ɗa naada e laawol, wode e laawol dey. Awa, jooni anndi kon faala, okkoran ndiyam mi yara toon. Na ko okkoran ndiyam. Anndi noon, doyum ko. Ɓernde nde, a ƴami tan ko ɓernde, ha? Ko gonga ma noon goy. Koy doy. Ɓay ko yiɗa ɗo, so fuɗɗike ɗaanaade hara en fen ɗo no hirude. Ko nde mo woni? Abbo. O, woy. Abbo, mi ɗaɓɓa preuve. Nodda laabi ɗiɗi. Ah, so ɗon sa- Mari Diawo! Mari Diawo! Naam. Lawi aɗa ɗaani. Mari Diawo! Naam. Accayno ɗon. Addani mi addani oɗo ndiyam o yara. Ayi. Ko ɗum wonma. Ko gonga ma. En waɗay. Ko ɗum wonma o. Min Allah e waɗa. Ɗon on, mi newni. Ɗa nodda mo ala no tan. Eh? Ko gonga ma. Hakkunde e Allah ko woletee kon ko gonga. Maali mi noddataama konnguɗi 10. A accano ɗon arde. Hila ndesidi goɗɗum mi, kono Allah no yiɗu ma goy. Eyo. O ta ittu ɗum yeeso, na mi woni yarde, ko ɗo. Ah. Ko ɗum. Mali Diaw. Ay, mari, ay, mi gana o la de tawa. Ko kuwa mon tan la. Ay, ko lo ni la ko. Gasi. Anda ala ka me fito, anda ala ka me. Ay. Hamba, ay, la, ay, la, la, wa man, la, la. Wona no ngambani, ko woni mo gayni ma wona ni, ko woni gayni ma. Naari golle, ɗum ɗon ba woni. Simi jombaali ka, hara leñol. Si mi jombaali, haray mi lutti leñol. Ina sabu ma mi waray mo. Mi yettanto marin on. Mi waray mo accudu men. Ina anndi lan. Mi waray mo ɗum accudu men, bari accudu men. A waray lan de. Wota war ɓeyngu an de. Yahu mi jeeji ma kono wota war mo. Hannde ko mi wi'uma ko ɓure ɓeyngu ma on. Siko ɓure. Wota memu mo dey. Tani. Ay bi. A ɗaɓɓitani mama, a ɗaɓɓitani hoore ma fure. Kono tawa lan ɗo, si hannde mbeppinaali Mari Jaw, haray ɓen na walaaki. Gore am ni. Moodi yaltin ndiyam ɗam, yaltin, yaltin. Fora. Fora, fora. Faalama jabaade. Umaru. Acci tan gore. Oɗo. Anda jooni si ko Umaru. Mami yima ɗo. No, ɗon lannaninmi ɗon. Hay sa wowlaali fus. Mi ɗaɓɓii mo hay ka bukku duuti. Ka woni mi ɗaɓɓaari mo, ko woni mi ɗaɓɓaari ma ka pooji, ka hurgo, ko ɗon mi ɗaɓɓaari ma ka nder pooji. Kono mi yaltii, mi yayɗi ka Konakiri, ka mi anndi hiɗa tappa daamu ɗon, mi yehi. Ka mi anndi hiɗa yaade toɓɓagol wiski ɗon, mi yehi, mi alaama yi. Kera, ɗon non ka wiski ɗon. A annda Yalla. A suulata. Non, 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 sa nar fiila ñawli ma, ko wala siga di. Sa wiɗa mi suula e haɓay. Sa kastila mi huɓɓay. Je te dis, hein. Min mi kaskete, mi kaske, mi waɗe kaskeeru am, mi kaskama, mi ɗandi mi nam sa. A wata maƴiniran ni. Non, wata maƴiniran ni. A kara kara lawn joni kara kara. Ah, ko fi mbuɗi maɗi. Terɗa wiya mi ñaami ɗi. A goɗɗo luuɓay ɗo jooni. Gasi. Nani? Ah. Hey. Jooni ndaari ko an ko ndaana son ko addinmi. Jooni ndaar ɗon to te yaara jang, yaara jang. Si miɗo waɗ ɗum ko ɓi beppe. Mi yaha janngo. Si mi waɗ ɗum ko ɓi ndoliri. Tooteeji an ɗin jooni, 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 jooni. Mi naɓa, mi naɓattita janngo. E man ke tamenna, ube tamenna. Ko ɗum yala. Tu wala, tu wala. Itamenna. Wallahi tu wala. A woli e mbolo, woli e mbolo. A woli toote yandi fi Yalla mbarawa, yandi fi Yalla. Fi kodi. Ko an woni kodi, an fi Yalla, an e madame man kodi, fi Yalla, fi Yalla. Naati walla mi men no mbuɗinta mi gasa jooni. Fi Yalla. A bola mi naata. Si miɗo waɗ ɗum ko mbi baɓɓaari. Ah, mi watta. Mi watta ɗum. Ha hannde mi ƴantira kadi ñamaande, eh? Si miɗo waɗ ɗum ko mbi baɓɓaari. A naata ka suudu to yaha to ngeƴƴa. Inɗina ley barki ma, bay barki ma, laabi ɗiɗi hara ko an kon ngendaake, a naata. Ah, bon, ah. Je te reppu goy, wallahi, je te reppu. Sinon, donne-moi mon argent, je vais aller chez moi. S'il te plaît, monsieur, yalla. Ah, ok, assis-toi. Donc, si miɗo asino ko ɓi mbamba. Ah. Mahim ñendo. Ndaar, compte du men ɗo. A naata ka suudu ma ton, kelen, kelen, hannde ko yankoy mi yaada en. Ça fait combien d'années? Mi anndaa ko no mi yaada. Gasi, jooni, ɗi alaa ka suudu. Jooni, yiɗi ka gore am. Hombo? Eh, ah, hombo, gore? Kaɗa anndu ko dande. A yaata, mi watta. A yaata to mi hennda. Miɗo anndi banndiyaagal ma ngal mum. E yango de duuɓi duuɓi. Min siɗa pasiyata miɗo acci. Ma, mon l'argent. Anndi noon min ko soobee ɗum woni. Mais himɓe jonna ma mbuɗɗi, hina ɗo ɗi heɓoto. Mais him to. Jogo. Ange mi yaltata. Ange ɗi belenji ma juutuɗi mahi. Mo ɓe jogo goɗɗo. An joganɗa lan, jogoɗa lan kay. Sa pasi lan ɗo, o sa pasi lan, sa pasi lan. O, mais a wacci tan ɗo men. Sa pasi lan fima ko woɗɗi. Accam mi, accam. Mi wi sa ɓeya on yii ka. Mi faalaka wadde ma masiibo. Hakkunde e Allah ɗo. Sa siñinike ɗum en haɓay. Jooni mahi, mahi. Eh, eh. Seeɗa ɗin bagaaji may, parce que hannde ko an ko mi henndoto. Ay, a wi'i an ko accu haala ma mi. Ma sa waɗi mi beebirde ɗo ha. O sardu mardu sa. Accitan mi sa. A accitan. Mi accitataama ɗo. Ɗo. Sa accita Allah mi yata. Mi aɗum min mi jogo. E ñamande, e gala ñamande. Ñamande, a hoyna ma ɗum. Na ko gas. Ah, jawlaɗa mi ha gayna pensa. Mi pensa ma accita la. A hoyna na la jogoɗa ɓaawo gasi. Mi accitataama kam mi jogi ma. Ko mi yetta ma accita. Ñamande, mi ñamande. Sa hoyna na la mi wata. Ne, ko ɗum woni koto may. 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 No wata lay, ko wata lay jeeɓude ɗi mbuɗ. Ɗi mbuɗ pagat. Konko. Na ko ha men ɗo. Siya. Naata mi, si miɗo acca ɗi, mi accata, mi accata. Puisque jooni ko foutaise wonɗa lan wondude ni. Sina ɗum pourquoi a waawirta yaade place mi haa ka maɗa yettoɗam kadi mbuɗɗin ko hiɗi dekki bare ma, hiɗi dekki pete, yettoɗam ko gaadi yettoto aɗa anndi ko duncale laaɓude. Yalla. Makko prisonnier ara be yandi. Amon. Wa? Pinne ala ne. Ina min tun ñaame. Sa wi tak mi yatta tak, sa wi tak mi yatta tak. Ñamande ma ne ko commerce. Sa, si ka waɗiri no si famodire. Illa sina ɗum mi wujja. Way, o ala ga. Ko ya mo ñawo. Sa haaliri non lan wawma biya pinde mi ndara ka piya mi piye ha tutaji ja. Mi piye ha reedu ma hewa ƴiƴam. Accu fi Allah. Accu fi Allah. Bo cimbuɗi adi fi Allah, fi Allah. Naatu fi Allah ya a yettuɗa lan ɓa yettike lan ka makko ɗon mbuɗi ga. Ko ga o ala ga. La loi, c'est la loi. Je t'ai dit, hein. An mi faalaka ma ittude ñiire. Fi mbuɗi. Ayla. Billah, billah. Ɗa anndi ka mbuɗu naati lawo mi naati. Sa reenaaki, sa reenaaki. Gore jam, billahi hay kay gore yaaki ngal ko. Naatu men. Ko koy mi tawi hino waali ɗo. Mi lanndi ɓe fii bam maɓɓe ko ɓe wilan e warmi ni. Hakkunde e Allah wala ga. May mi nda. Ha, men honto. Ene jeyaa ko pay koy waɗi. Ko kamɓe. Ko honno noon miijorɗa? Ɓay maa mi hen. Moodi ye. Ye ton kono. Abbi noon. Ɗum, o seerindiro ɗa wiya ɗum no wone. E waɗi ni. Nawo, nawo ta seeri. Ɗa anndi ko honno seeri. Min lawo, mi seerete, mi seerete. Abbi noon, ɗa anndi noon ko honno waɗirɗa. Ɗa anndi no waɗirɗa. An a anndaa ɗo ni. E fof koye gootum ɗa. Fof koye. E sa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E ɓaawo jaga ko were e bandi salte oy koye ni. E jaga ko bandi nen ni mbuɗi an ni, mbuɗi an ni perday, mbuɗi an ni perday, mbuɗi an ni perday, jaga ni perday, jaga ni lansoto mi yettata, jaga ko ni wonirta ɗum ɗo. E pale miɗo ina ɗi mbuɗi ari may, e pale miɗo ina ɗi moynitay, mi wiññitay. La ilaha illallah Muhammadu. E jawdi langin, e lasanji an ɗin, e kobiriji an ɗin, e mbuɗi an ɗin, e wodiji an ɗin. Taw si ɗum ɗo yaray tun ni. Oy, ay, ay. Mata yurɗo non doga. Anndi an. Mi wowlante ɗo go. Wallin, wallin mi ɗo. Mata yurɗo. Min mi heɓi ko muusi. Jaka ƴetta e mbuuɗi ma tigiri hara ko jawdi ma ittaɗi ka jiifa ma. Yaltinaɗi hara ko mbuuɗi ma ɗin kadi piyay ma. Hara ko ɗin kuday ma, jawgil ma ngil. O ɗin ko ɗin mbuuɗi ɗi mi haalanno ma fii mum, situation muɗum o. Mi ƴetti ɓay ko wayla wayla mi wonno waɗde. Hari ko mi naɓu ƴettuɗo o mi heɓa ngeenaari e hoore ɗum ɗon kadi. Mi ñawna mo fii yo mi heɓu ngeenaari. Awa ɗo. Jooni ɓe dekki lan jawdi ndin, hiɓe luppaade lan kadi kala ka mi yarenna e bare ngal. Ɗum ɗo noon ina fii marsa hikka. Ɗo waylike few. Nde mi yeetinoo ɗo ton ƴettuɗi mbuuɗi mon jonnon ɓe. On heɓa haa jooni no fanɗi taw. Ha? Mi inni no fanɗi taw. An noon mi wonma haalde. Sa ukki sombere ma nden e ɗin mbuuɗi, nde sombere ma juutirde ma meselam. Si a ukki nde nder ɗin mbuuɗi mi woogete haa. Mi wooge haa mi ndaara ka woogaaki mi tit ko non e. Ɓay ko min on woogayla so. Sa wowli haa moƴƴi muti mi halkete. Anndi ko an konta min yimɓe ɓen jooni, yaw yeeto yimɓe ɓen jooni. Yeetoɗaa ñawliiɓe lan mbuuɗi ɓen jooni, wota ɓe yoɓa. Ko inna ɗenɗa ko jawdi hakke ka. Na no wowlirɗa. Jawdi hakke ka, ɓay ko jawdi hakke yarata ni. Ɓay mi yeetuno woto ƴettu ɗi mbuuɗi mon. Sa haali ɗum mi cikkoto e ma. Mi watta ɗum. Wona ɗi mbuuɗi am mororiɗa meesi, wona ɗi ñaamuɗa hinno bulibulirnoɗa hannde. He? Ko min non ino ƴettu mbuuɗi mon ni jonno yimɓe, jonno nde ɗon hetta ɗi ara on anndi. Sa haali mi barmin. Terto ɗum. Ko jawdi e yehi ka. Si miɗo piyeede na ɓanndu ma wona woogeede. Accidan en. A jooni ɓe woogaali on taw, ɓe woogay non. Sa yenni lan ɗo defetaake. On defata kay, kono min mi defay so Allah jaɓi. Jooni mi yaha mi beebinewa ɗum ɗo fof, mi wettinewa ɗum ɗo fof, ɗi mbuuɗi kadi perde. Moodi. On fuɗɗita, nde ɗon serta ɗon e maɓɓe hikka. Hara ñawlingol mbuuɗi fof on acci. Eɗon ɗon ñawlina, aron ɗon yannugol an ɗon anga on oƴƴa e lan ɗo. Min mi alaa no abba. Alaa ga. Ɓeynguure. Aduna ala ɓe juulere. Eyi. Ɓe jam. Ko jam. Jam tun. O anndi nde ñande ko waddunoɗen ɗuma. Naam, naam, naam. Fii neene koye paykoye ma. Non woniri, naam. Tigi tigi on, kam mi hootuno. Ɗum sattu. Yone. O acci deede e paykoye. Tawata ko woni o ko warleede. Hein? Laafi. Ko satti. Jooni noon. Naam. O sonna ndaarnayɓe ɗum ndaari ka, est-ce que ka donka fele? Awa, ok. Sonno ɓe coñcoy. Nani? Ɗum waɗɗon. Awa, albarka nan. On jaaraama ɗo, so mi beyke ɗo mi falde. Albarka buy. On anndi. Min ka yewtuno ɗo lan fii neene kum paykun. Naam, naam, naam. Ɗum no aanini lan, no sonji lan ka nder wonki. Ko non woniri, naam. Ka mi hootuno, mi alaa ɗaanaade. Naam. Mi anndita hannde ga yaasi on fewndii ɗo o. Acci deede e ɓiɗɗo. Wallahi. Hein? Kono no jooni ɗon anndi kono mi faala e ɗum ɗon fof kadi. Naam. Ko yo ndaaru goɗɗo e maɓɓe jon nolla. Naam. Mi wallitoo on. Anndi min kadi mi heɓaali ɓiɗɗo. Naam, ko non woniri. Kono ɓe ɓiɓɓe ko en fof kafi. Ko non woniri, naam. Ko ɗum mi faala. Oh. Haray ko on jonnan si ko njano on. Naam, si ko tosoo ko on. Naam, naam. Mi waata mi innde mi ƴetta ɗi fof. Naam, naam. Kono jonnon lan goɗɗo on sabu yurmeende. Naam, naam. Mo on onon e yurmeende surtout ɓiɓɓe ɓen. Naam. Gooto. Awa, ɗo jooni, mi nanii ko maakuɗon kon. Awa. Haray gonga ɓe a ɓiɗɗo ko gooto innete, ɗiɗo heɓi, taminni ko gooto, hay fii neene maɓɓe alaa ɗo. Non woniri. Kono jooni ko min ɓe suti, ko mi e maɓɓe ɗo sutondiri. Kono ɓay haray ɓiɓɓe ɓen kaka ko hawta, ko maa mi fewjindo e yaaye maɓɓe en, e banndiraaɓe am ɓen. Haray jooni ko ɗum ɗon mi faala, hara non on monaaki de. Monotaako. Voilà, haray ko yon faamu, mi ɗum ndaara no mi yiidira e ɓen ɗon. Ko ɓe ɗumanni o, haray ko non ɓe anndintina yon, si Allah jaɓi. Ella. Min haray ko ɗum jooni mi faala, hara on seytinaali yande. Jooni haray miɗo heɗiti on, nani? Awa, mi weltike buy, on jaaraama. Mi yiltike. Nani? On jaaraama, nani? Jooni haray miɗo heɗi on. Albarka, haray ɗo ka kam on arɗon, nani? Ella, ala. Min haray ko mi wi'i on kon, si Allah jaɓi. Jooni haray miɗo heɗiti on. Awa, haray ɗo no mo waalo, inchallah. Yeru ko mi waawi ko mi waɗa, inchallah. Ella, ala. Awa, on jaaraama buy. Awa, on jaaraama. Albarka. Awa. Naari o debbo no juhimmi. Wa ɗum ɗo mi anndaa si ko moƴƴere tun ni, e si ko honno. Kono noon ɓay Allah no addi kadi yurmeteeɓe ka aduna ɗon. Ɗo, mi yonni Allah, jooni ko woni o ɓay, ko mi wi'i ɓe kon. Ɓay ɓiɗɗo gooto neeɓa kono naa gooto jeyi. Mi defi ndo to mi ndaara. Kono ɗum ɗo, Kanko e jooni. Ɓay mo kala e golle muɗum. No woni? Aaden alaa ofonsude tun e muraandu ndun, ƴettira jiño. O wowlanta lan tun kadi. Mi ronka termude. Menen normalement hay kal pharmacie men termay lekki. Kala ko men wowlana men discuter, men ndaara si ɓuytoto. Ko on ɗum mi faalaa o wiide. Mi ariino ɗo nde ñande soñña ɗiɗi lan arde ɗo. Wi'i on haa o wi'i lan ko hoore bani Adama. Mi calculi moyen ji an ɗin, mi jooɗike min tun, mi miijitike. Mi tawi vraiment ɗum ɗon no teddani mi e wonki lan. Wallahi, ɓay naa mi feni. Jooni ko on ɗum addimmi, hara on seytina. Kono non, taw sikku kadi mi huttiti ko won ɗon mi wallude kon dey. Billahi, miɗo hooli net. Jooni ko honɗum faalaa o lanndade ko est-ce que hiɗo waawi mi ɓuytande? Itta condition on waɗu wi'ugol ko hoore bani Adama, ndaara non mi ko woni wo. Hara kono naa ɗum ɗon few, ɗum ɗon mi suusaali few. Gasi. Modibbo, anndi ɗo? Eyo. E, murandu, ko wiɗa kon on termay hay pharmacie. Pellet. Mi jaɓi. Voilà. Mi jaɓi. Merci. Mais ndu muraad ɗo na termeteendu. Ko liste gara mi waɗi mi hoyɗi hollimmi. Ko hoore. Ko hoore banum Adama addata. Mocce haa ɗuyto, fii Allah, ndaaren si no waawi sansaade. Allahu akbar. Henani lan a termay pharmacie. Kono ɗum ɗo wona enen, enen kadi. En lanndoto woni, koko holli e wo, ko ɗum ɗon mi hollan en. Termol noon haa kañum kadi holla. Ko sa katike noon haa heɓi nden hoore a addi ɗo. Fii jawdi on haray an hollan ni. A seetta e jawdi haa maaya. Kono noon mi katike reweteeɗi ɗin fof. Parce que nden ñande jemma on fof mi waɗi ɗum no laabi tati. Fof ko nden hoore addi. Yalti, même résultat. Nden hoore yalti. Mi yalti kadi mi salligi toujours, mi naati, mi watti, addi même ko adduno kon naane. O wona termugol dey wiya ko ɗuma, mi ronku woni few. Ɗo ma sa faala tun jawdi. Joni ma ɗum acca ɗon, hara heɓata kaalisi few. Ko ma ɗum ɗon haray. Sina ɗum ɗo mi yi'an laawol few sina ɗum ɗon. Ɗo ko ma wakkiloɗa ɗaɓɓa hoore banu Adama on adda. Sa addi nden ɗon non, a setta e jawdi haa ñande meɗa. Gasi jooni. Miɗo ndaaroyde. Mi jaɓaali, kono mi wi'aali kadi o. Min kadi miɗo ndaaroyde, nani? No moyen on Allah permettiri mi wo miɗo warrude ɗum. Aha. Eh? Min mi namma goya waɗu ka. No, en faamondiri. Sa faala jawdi, adda hoore nde. Sa faalaaka, wona mi wonɗa waɗande. Alaa mo faalaaka jawdi kadi. Awa yahu adda, waɗen taf taf. Ah, andi non. Taf taf. Andi non. Na gerto kunni, sa ko inno yaw adda. Hey, min ni miɗo ndaaroyde. Eh? No heɗi mo. Voilà, no heɗi mo. Ndaaroyde jooni. Ɗo yaade? E, Allah yaade gore jam. Aɗa nde jullirɗa? E, nene. Kono gonto on ɗo baaben acci sonki ɗo haa ronki. E? Ɓe landike ɗo fii, on anndi ɓe, si ɓe yiiri keɗo e sokkugo maɓɓe. Haa mi fen ɗo min ɗo yejeji go maître am, watani e fii golle an ɗen. E, kono kay ko yaa to o de acce wayno ɗon fii Allah nene. Ana ko on? E, awa. Ben ma sino faala e sonko haa ronka. Min haaju an alaa e ɗon. Ɓaa tun ɓe wi'i ɓe watta ko mi faala kon. Mi ɗaɓɓana e hoore am. Mi ɗaɓɓa e haa kam heɓi o. A nande ɗum. Si ɓe faala e ɓe sonko. Adani ñande ndiyam mi yara. Faala ɓe wowlu haa ka ɓe ronki o, min haaju an alaa e ɗum. Min ɗo. Ene addanta la yarteɗan ɗan. Mi yeetike ma, mi innu ma ɗo, mi innii ma laawol e ɓaawo laawol, si a yahay, won ɗon, won ɗon, won ɗon. Mi innii ma laawol e ɓaawo laawol, laawol e ɓaawo laawol, si a yahay, wayno, si a yahay, wayno, si a yahay, wayno. Kono mi anndaa ko honɗum mi wowlata hara a faamay. Ɗum ko problème. Seba. O yeggiti yontere hannde mi wolanno mi. Ah, gonga ma. Ɓiɗɗo gorko. Non, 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 hey. Ɗon ko gonga ma, def. Kaa ko ɓaa mi naɓora. Non, ɗon ko gonga ma, ɗon ko gonga. Kaa ko ɓaa min naɗon jonnan goɗɗum ko mi naɓorta ko. Hakkunde en Allah miɗo yehi. Alaa mo lanndaaki lan to e goreeɓe am ɓe. Hakkunde en Allah miɗo yehi ka annduɗaa tan. Fii ko maapini en fof ko. Dalan ko mbiya no hiwro. Mi hiwritike. Ɓen ɗon no woodi ko ɓuri ɗum. E yahunoɗaa. Mi yeeti karamokoojo on kottu a kottu, vayi a vayi. Ko ma o ɓuytana en ɗum ɗon, on condition wawata ma ɗum. Wonkil bani Adama ko Allah taguɗo on ɗum haani ƴettitude. A faami? Bani Adama ko Allah taguɗo mo on ɗum haani fawaade. Miijike woosi a tampa. Min tampere ukkata lan e on mono mana ɗum fes. A faami? Mi wowlani mo, mi wowlani mo, o jaɓaali few. Kanko karamokoojo o wi condition on. Si tawi woni ma marsa, tawi woni ma marsa, tawi ma marsa, c'est sûr. Ko wi ko. Wi mi hey, wi mi hey kala. Ɓay mi yalti ka makko to mi desiti Allah, tertike ɗum ɗo. Fes! Si huunde satti, satti ha, satti ha. Ɓay na fii sa waɗaali ko goɗɗum. Na enen tun fuɗɗi tampude. Seba. A tan, si tampere nden, si tampere nden warila mi muññike. Kono mi wawata ɗum. Seba. No anndi ko ɗum mi faala? Mi annda sina sa wowli, ɗeɗi ma. He. O wakkiloto ɗum. Konko o wi on ɗon, o wakkiloto. Ko onon non anndi kon no wakkilorta. Kono konko o wi on ɗon, o wakkiloto. Min mi wakkilaaki luttugol e ɗum ɗo. Ndaare hannde ɓaa mi yehi ka jamaa ɗo. Ko mi wowno ittude tawi aden heɓata. Mi hersi goreeɓe am ɓen haa mi jiɓande mi. Kono ɓay ɓe anndi miɗo woowi ittude. Hi? Sa yi e yaadal ɗo, ma ko ɓaawo tawde alaa ka. Alaa mo lanndaaki la e goreeɓe am ɓen fii mum. Onon hiɗo wakkili lutten e nde tampere. Hiɗon anndi ñande Allah warata en. O wakkiloto, nani monsieur Ba? O wakkiloto. Ah, o wakkiloto net. Ɗum ɗon on o wakkiloto. Min on mi heɓi jooni kuma tew kuma heewaali billahi. Sabu? D'accord, jooni problème alaa. Problème alaa. En ndaara jooni. Oh. Woyo dede, woyo. Woyo, ke bonatake. Woyo dede.